jam genowali fini wiyete men ñande horbire 14 siltu 2024 ina hawre sappo mawludu 1456 fergo daranga o natti so nattani mbele nattude jogorani nattude o natti so nattani ndeka hay nattude ma nattude so nattude natti nattude ha natgol aduna natti e nattugol windere neɗɗo fof neɗɗi kinima e natal mum holko jogori heddade so leydi ndi tiɗɗama taggama asman o samminama sowama mo woni fof yo namdito hoore mum minne holto potmi wonde e nde surwende holko gonnomi ko adinde mbiɗa wona holko waɗi gonmi min bawnoɗo wasde wonde holko jogornomi wonde so wasde wonde haɗinomi wonde kono ko wonde haɗimi wasde wonde holko potmi wonde hadam nattude wonde daranga so nangue fuɗi hirnangue ruttima muti funnangue ñande hen tagore ñalda e najore ɗo kadi mo woni fof yo namnito hoore mum minne holto potmi hedde e nde surwende ñande nangue fooɗa telli tagore ina ƴaawo e warango warñede yumma fayta ɓiɗɗo yiɗodirnoɓe gañodira hono ko nangue terɗe jangto laamu hoota e juuɗe jomum mo woni fof yo namnito hoore mum minne holto keedmi e nde surwende kuɗol hammi Amadou Ly mo Mboyo ha e dande Maimouna Oumar Diallo mo Heelangui ɗuɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen